صلى الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، وصلى الله على وسلم وعلى آله السابقة القرية مجي مجل. أني بسم الله الرحمن الرحيم. أني يا أيها المزمل، أي قاي سد لسومي معنى وكون سد لسومي هذا خطاب خطاب ko yewtugol ko haalugol di nabi sallallahu alaihi wasallam konko adda makko kaano laatnoke yetajammal himo sudde tono bi siyaabi e cooñci makko ɗin awbaluka andere ma jaahu ko addanimo ko addanimo jibril alayhi salam bili wahayu e hollugomo koko anda ay hari o anda kanko si wahayna makko arde makko kanko faɗete na joɗagol tuma ara ɗo ni ko duuni kanko haray ina fo o waalo o suddo ko ɗon wahe warta wawi say no hoyɗudawa haw fanka kulol min hu e o jibril tawi nde o annda fade ɗo golle ko golle humide malakaji no arde ono hari o annda wahe o fayitna ko on tun wo lamma samia ɓaawo o nani kanko ndiraaɗo sawtu maliki hito o malakaji ɓuri dogaade doole nde tawno o annda ɗum wo magyara o ndaari ilayi toon tun ahagata hu dange mo raɗɗa tan kulol fa ata o wari kanko ndiraaɗo ahlawu ka nene aysa en kala ko yimo hewta nene aysa ummin muɓɓinina humpitigomo a gaala o wi jammiluni ay dassiruni ya aysata ummin muɓɓinin suddelan goɗɗum heɓilan goɗɗum heɓilan nena sayni wawata wonde hunde heɓatama hina moƴƴere ma baba dalike ɓawɗo kawa kabo ka haalugo ka wowolugo binnuba ka annaba ko wari saraneneɗen kono wowa anisa ittimo wuula sarni abdulah jibrilu alayhi salam a ittigomo wuula andingomo taw huulu tawɗen jo haye huure bisimillahi rahmani rahim on ya ayuhal musammilul e kañe suddiɗo suumi ɓumin layli immo jemma ma imme jemma onon ɓe yimɓe julɓe allah gorko e debbo ɓumin layli sappine nenaɗo kono ko fopp wiya ɓumin layli abdumana o immo jemma illa qalila sina seeɗa sendu jemma on tawalgol abukara ka jantago inde allah e ka waggo naafiilo ka hulugol ka ɓowanede bakkatu nde taw neɗɗo ko hewɗum bonnere ɗuɗɗine julde abukara fi layl e jantago mana wirduji inde allah mawɗe ɗe yamɓe ɓe immoto noon e jemma ɓe waɗa wirduji inde allah ɓe heewa julde ko soni ɓumin layla immo jemma illa ayila sina seeɗa mana senda ayi no arde nit faw ka feccere jemma ayi an usma usta min he jemma ayilan seeɗa immaɗa e indere ma e detere ma e troisere nodda allah woni si ɓeyni assalatu hayrum minan nawmi ka subaka temba juulugol no ɗon ɓuri moƴƴugol e ɗiɗoygol walla minal amali ma e himmango golle ɗen tun acca julde nisfawu ka fecce ay an usma usta min ho jemman qalilan seeɗa walla aw zid ma ɓeyda alayhi e jemman e julde ma nde ma jangi ma on ma wirdu ma on warattil e jangulgolago anin karimu nde ɓuranaɗo tartilan hattirde e jangugol fillayli jemma ɓoyin ɗuɗɗinore bi zikirillah inde allah jemma wirduji inde allah ma jangugani karim walgo lulgol allah daayi ɓen julɓe ɓeno immo gorko e debbo na kamɓe koɓe waale futoroɓe hira ha weeta kamɓe usta jemma on e noddugo allah surdu men allah okkol men allah dandu men allah yahore men ɗi fuureji ko ɗum julɗo duwa haalde torano hoore mum noyaɗo warrayɗo noon kamɓe ɓe toranto nuhoore maɓɓe ɓe torano juloɓen
be tara be feewabe honno yalla fon be feewabe o na be eda be magere yalla perdibe o ko bandir o feewata unna to gimo lajungo ma a yi ko ro isanga yi de feewata an anda anga feewano dara weni al daaja kay anda na huuda ka be sham be tara be anda be feewna sayyidna umar sayyidna ali be fobeeri be silmu be anda hari foko bandiyaro go sanga kono tawdo ko Allah jo moere Allah yeltibe e duaji ittibe go hatta e goddo yenne ma inne ko bandigi ni mabe rewbe fewata ko bandigi dum ala nama sinadi wa nyaara wa dum haande ambe ko benni e yasiru wala to akhiru hoyne o taw saktin hoy dina hoyne taw saktin taw yommi ka be haa kunu bayna salika dawama dar hakko don dum dare hakko do waato do wona sattingol ha wona hoynugol ha ne wonta sattino ha ma hoydo ha wanda may be foko perdobe foko jahannama wonde koy wa tawino kadi yewi foko aljanna awa ene be bayna khawfu qurba hakko le kulon e tanginare mo golli ko idey hebe ko moddi mo golli ko bon hebe ko bon kono kay Allah ko jabo bo tuube man taba taba Allah ta tuubi Allah jaban tuubu e wi bonnobe ko heewi Allah jaban mo heewi mo nobe bastan en bona ela dan en bastan en bona woni wetti modde bonde mo ina ha ka akiru golde bon mo bonna ha ka denne e mo ina shaabe di me ta ba ay woni wo alda inna na menen sanul bi mame welli mame weddi aw malum mame wadu alaika ma an onelado awlan kongol sa'ilan teddugon sattugon le tawna dogi inde Allah ay tabu jogi inde Allah dun de jaata ma be tedda kadi jinna su taabe ngene su taabe ala ko suuti jantodo inde Allah ay inna tabiti no nasi atal layl to duddingol nafilo jemma noddugol Allah jemma fen ko men hirata don hiyal waggol dun de a fadd emba no tidi wa an dun no mawni ha wa ko am ko lum buri sembu de ko mu dum mota tidinde kiran e kongol juldo e ni be no immo de wa Allah be no janto Allah inde Allah be jango an Allah dum wa ko am mota tidinde kiran kongol juldo innalaka hoyno hino wadam annilaa ma an juldo ko juldo en fil layl fil nahar ha nyalla kadno sabu han tabilan duddingol adukara mana janta go inde Allah ko heewi ay innalaka wadam mana fil layl ka nyalla kadin kadna jemonton subhan subhana gumul tabilan ko juuti en ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala wasba wala hawla quwwata illa billah minte kongudi inde Allah budde mobde budde labede montode bakatu ta hay jango perdi alnam ay fode inde onni ma la ilaha illallah ay ma hono en telam ya Allah ya kabir ya muijju ya jiju ya rahim ya qahhar ya wadud inte inde Allah budde labede antal latif kabir ku awon kutto ne wi andlo kala ho ndawdo kala ho ay onte azkar wono wodo ben kambe dende mabbe no to hiji dum be heewi ganta go yende Allah wono wado kir janto isima inde rabbika joma am muhammadu ma an o juldo wondo e waajade ma ono hedi tiba wata battal tinno ilayka Allah tabutilan e tinna gon ay wata battal kombatu dir ya isay ilahi ya ko Allah tabutilan hattide etinare hattide kombatrigol ende bon ende monde be jikirilla adda janna em duddingo mawnugol inde Allah ay rabbul masjid jong de pudirde nange kanange fudita doga wala makhribi teka hirnange edu ho en Allah wala jide ndat nange ndege huda koy bawde Allah ndega jippo koy bawde Allah ndega ara andata ndega ha andata la ilaha illa huwa
ala hari wati rafina Allah hari ngoddo kongo ko do wot la ilaha illallah wala ko jaman nal timmina la ilaha illallah hari ka jaman annabi lutul hari annabi adamin nabi shishin hari ko la ilaha illahu ma la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa ay la ilaha illa huwa ko do wotelo gonno be timmini badi la ilaha illallah Allah ngol ko ngol Allah ngol wota na do katin mi ngol ay fatahjiw jogite Allah do wakira ndadigi gido onno jogita Allah gido ko janta go yinde Allah himbe fihi jemma e nyandorom onno e wata onno ko wasti biri munnya hebbinaru munyal ko annabi yago bayno fasaburun jamilun ko munyal tumbul label dogi ndo hayora ndeyde fi bay makko fendu yusuf ni du bilan benima innaka lafi daralika kadir anhida magre bangude baba o mamen unno nebi dubi hendo mako hewtima o wi olon anda ko minga olon anda ko Allah andi kon no fasabun jamilun ko munyal dobe makude kon fa de be famaaji fasifiru munyo ala ma ala do ma yaquluna e ko be bimbe hada sabotage wa ahjuruhum feru bone yini hagra feru go jamiran la bangol wa ahjuruhum feru be hagran e feru jamiran la bangol imbe sarawun imbe lidiya imbe serku feru go be non kari wona do go potto ko noddir go be no haniri sa dogi afewata sa fotki andabe afewon tabe sa batike be fewna paske yata makka wajoda ayata ejipo wajoda ne be ko ene wangi taga paske wure nganda paske da mana majji be wonto paske majji be to awa fewi be no wuy jonno awa ta yata wal garango be bayara ne be ko be andabe jennata ga be andabe holata ayata wagada wut may ayata okka wudoma sen san faramu digi millionji sikka be di ayata wagada sa be yimbe ton e atwaga da hun tabta amakira baydejo aya tayna waga shuday shi ko kwa yawo baydana ganda atta ko do mai bon e jonno sa tay be ga be anda be ankali mo do da be hara afrali be addo gali be sawta dogi be andintabe sa durni ke be andintabe sa jaddal mabbe andintabe sa wadal ko ngi mo yi a yono tawe ko na yenni go na tigo na dur nagol ko do aji e anna musa ko wallo hon ndo en na egypte al anno si ala ko bandiru ko o wi dum musa sa yahi wol ko ngo mojjo e jaaja habuta sa yahi ilayhi wa qulu lahu qawlan layyinan lallahu yatajakkal wonno ma o wagato al dalal wonde ma yaw yennabe de mo yenni bayan kankandi ko hon wala wajare kambe foko be wonon nodda kambe ko be noddi foko nodda labbe be noddi be yennal be sabotal woni o wajabni ala dali selan akitan wal ma tajibina den be na takpala fenna qur'an karim wana fenna yawmu ba'a ruli nibati ben ne minabe mana man be pajeroje e centaine de milliards ben na lanata misika be gayni mana ngurda gasta ruli nikma min jomiraɓe nemoraji andi mo ala anda nawna anda heje anda tamba hikka nawna rama maydi ala paske kala ko faalaw ƴette kala ko faalaw yeehe woni hallay ni wa jarni selan ya muhammadu wal mukajjibina e ɓemɓe no fenna qur'an ruli nikma ɓemɓe men okkinemaji ɓe yeddi allah wala firawlen wala nomo wuden wala kisira en wa khairin wa khairin to wa kan fa menga e wa mahilhum akwadun alilan sira e saga ajalu ha la yu akhar la kuntum ta'lamun ke lagal hewti allah andi men tongata sinda ko ngandu wa mahilhum munne nen nambe galila siatu be nya be rata pagay bon fanni adal inna tabtila dayna noka amin do kon to awa agaburu do inna ladaina
noka amen do ka gaburu do bittendi mana ankala nambara lette wajahiman e dulbo ka gaburu don alay tongunde don de moranale won ci woni innal de noka amen ga honto katik porogal do ankala nangal lette wajahiman e gedo dulbo dulbo hawdi billahi ninga onni kadi gasal fiyanati yite no wori ko heddi wa faman e nyame teji e jago fa woni teedum ko jidan e boddi ma bulle amma do nyame te kando andi hayo andi lette tawi lette nati ka yite yo kolo ma nyama kadi hon jidan e boddi ma bulle wa faman e nyame teji e jago fa ni putti musude putti mettude putti bonde no bari ari gasal fali kam wajaban elette o beydi wala sunga jabu aliman adi musude ay yalla andi defene musko no beydi ken aliman de muskadi adi andi fom kanko o paraaji andi go ono habbe ha gasal o butne hor ka bokkat andi burti ma ba ka koliyo kono tigal san wadde andi tuhu lette din don kay wetta kay e beggo mo hore bulle andi butti badde kal don bolle ma kula ma je fidamo ay nam o nam bara ho nam bara andi fomu lette de muta tun ko ni to wonno wa ta aman ya ko fa fa ajaban ali man no hotu mundil kala juma ta o ni yawo ma nyande tabi fur addu men men min tan tiridi mana a men dillani dukkan dakkan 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 dillande dillande a o waldi balu e de pelle de haytene khutana india wa kana til jibal pelle el lato kasiban ay nay mbuk taldi mun kitndale mahilan diggina ha digg de pelle haytene fopo taldi inna la min ala dal arsalna min imni ama min neli ilaykum e modon onon be yimbe rasulan nelado fahidan shedido humbitido alaykum modon ama arsalna ana min neli no e ila fir'aun fadi fir'aun on rasulan e nelado benni fir'aun fir'aun be yona inde makoni Firawna Firawn wona inde makko kanko nana wede ko jammande jammore honto jammande sabu law Firawna kanko hari timo teddnay no subaka on ina juuli ha so juulta timo teddnay nene makko timo eno ko moddi o salti dun o salti jeddi mo subaka on o falaati ko pagande tayno de hal ko de ari o yeddi beyni o Firawna dagudo yurmende Allah dogo do mabbe da passe wati ko wayno kon fir awl ko dogo rahma dogo wirbe en Allah ay woni men kana arsalna o men najina ila fir awl o dogo wirbe en Allah ay fir awl fir awl mana ko dogo do rahma sallahu men an rasulullah hombo ande musa hedna aruna e be yottini o tali fata o yeddi fir awl o rasula nela do hombo ande musa sayyidna e aadna kotrawo musa fa akhadnahu aldaim min nangima akhadan nangande wa bila kunde bonde fa kayfa ko honno tatta una kulton in ka fatun to yiddi allah yawman e nyalla yaj allah wa rab kawi dana paye ko hiban puri ay tay kon imine ngane hono fobbi ay hakema kulo hakema hatel pakay kon tatta ona hulito awa kon go huuta Allah to ma yinde ngande o juuju tawa ma hoyta ne ngande ga gaaw no gese kulo ala gastaf to mi ta ke astaghfirullah de ngande do mak muk mata ka bana hidon ay ta la ilaha illa ma astaghfirullah mata paske un ko gaawol to aka ta yalla inna astaghfirullah ngi ngandel golam tuugo no ko adda garesta ton ko yawmu jaja
ko ndoddi yewete golle la dakal mi horay ton dakal wi'ata Allah astaghfirullah mo akena do no on karna ga golte siko ton ko interdi ta woy ton be tepet ko nay no ga haddo ko ndoddi woni do ko ka adda ton golle to do ko yobugo ndoddi bon gol kay fa kon tatta una holi ton hande iyama don in afaktu ko weddina fi dunya kadde yaw man nyalla yajal den da watu al ni dara ko ko sibam puri hande do lo Allah ko taw on asamaa asamaanun mun fatilun bi ko fekete o seke de ngande kana dun do radi ke ko adu ko fodore Allah maf'ulan de ke ta ke man de golde Allah faal li ma yiri ko wala ko faala ko inna hadhihi nuko wala do ko wu maaju ade firatun ko waju fon ko wande wagi tobe fama fa kala mono yidi ittakhadha o dogito nguumba nguumbaju ila rabbi ajo makko sabilan lawo fa illa taraka ma pasela kanko dorto ayo oyni inna rabbaka no joma anne laalo ma ango juldo ya tamu himo andi kanko Allah annaka do an ta umuhida immo ango ne do juldo adna ko bude fandire e mi sula sai kata sa bal leydi jemma mana e 3 wani faw ma ka fekere jemma wa sul faw ma ka sa bal jemma e imma gol nodda Allah ma fay hatu fedde digo population digo minal la jena be himbe ma ka wonde ma tenkato adum wallahu no kanko Allah yukaddiru layla kanko ni hoddiro o yitndiro o jemma on kay fa ko no yidiro da tu fende ho jemma won to ko sino to yalla ngawon Allah andi lo ka ngal ta weta e bo yalla ay wallahu Allah yukaddiru layl mo hoddiro mo yitndira jemma won haara yalla ngay kay fa ko kala kala wono wawira ko sali won a alima kanko Allah mo humbuti mo andi wonde ma an lang tu suhu a wata etu le rewgo Allah ngol jemma fo ko non fataba Allah kan jaba jaban alaikum modon tubuji mon e golle jimmi an lang tu suhu o wata regilde fo kono ne ala yina non fu kono on wada embe ko do faw fataba Allah kan jaman tuu be liman taba tuu be alaykum ay oni fa urau janguma jange ma ta yastara kon ko ne ani on nal qur'an ayyim ende deftel Allah inna ka ya jangu tabara ho julde ma jangu yati fo shafala shawadi fatia ko gullallahu ma khalaqi ma nahi ma kasara qur'ana kan fu no band fu fu goto fa tek ko memira o no wala Allah e ka danga bagara fu ko tan dogi da e o me ba ma kan dogi taw ina alu ko wiya jang ko ne jangi ko ne ni won gundire ko ne dun na forte fa qurau jange ma ta yasharam ne ban jange ko ne ni won wana koloni wana yingo na man toy kar janga bagara ko e julde dum akke yingo Allah ta hakki ta kay yingo walu ko wawda getu ko gayna ta aliwa tan ko Allah mo andi an saya kunu ma la ba kadi min ko mo do mabba nawnu be ko dum wati say kay julde jama juurede ne mar hikima julde jama hina juurede e julde ma ansu ma julde suka be selli be tun wona gotu ko dum kadi jango on bay hakkille anda juudde mawbe juudde be bambu juudde rewbe wona betti ko tagi din juutna bittinaabe hunde fodde mari hakkille hay ma ha nyaami ko hako fulinte hay wonti sangal andi marna harmi kon ko harma hay eti gedde bagara a gonnori rewbe a gonnori beybe a gonnori ma be roge on ko fartaaji dun don ala jerinde wadu ko hawri sibantum ma shafara janga haywata julna ma ngi ko reema
budu woni andugo hebugo hikima Allah fonnaale ho cella fonnaale ho dole fonnaale ho bawdi kala jango kam o heba hakkin o heba hikima onda ni an saya kudo malat min modo mabda ka nawni be cella ay ikraw mata yasra min alqur'ani karim o wa hakaruna wobbe gon yadri buna hino yaha aba fil addika leydi jabu takuna e dabbugol mi falilillah e ure allah won ibirde gideni yaa amirin ma senegal do e de ngata combat ko fi ko huwe hare hujjali jatta dun no ko dewar allah tayi hawri e kulo allah wona ko harbi dabbira mana peña dabbira wa karuna be gon yadri buna hebe yaha longoya fil addika leydi jabu takuna e dabbugol mi falilillah e ure allah askeji kambe be hewi wobbe ala dana jibride wala e koji wobbe o kora wobbe nyammina wobbe kay wuddira wa saru wobbe go yugati duna hebe ba fi sabilillah wobbe kan ko mbata yi amu no rufe tabi allah dum do ko jihad go yi min no lay hatu kaga tay moy wari koy ma kon san ko dir ma yi pantali wi jutugi moy ha buguru buguru bul tawa tun haba yini wobbe daadi bandiri ko yata da daari ko ci makko daari ko gorni daari ko bod daari ko waari ko watti on tay daga neddo ko neddo jullo na wenni ko hombo on o wodi no benni ko yaa wa daari ko wona teedi makko naari bandi benni hun dauma yaari ka ila ma yaari bika jokk ko ma law cedu kala ma law dauma yaari bika ila ma yaari bika jokku ko ma elaw fel ko ala melaw sey na ma watti tuba liman fakhala naftube u baho be kay u bin nahi sey na ma rid mo ki on yido on yido ella mun seli ella yimbe anda tabara yimbe kira yenna yimbe kari fewa kari moja kari anda dina aki pa horema aki pa bema aki pa benguma hidani hay hokko noy haki fa ben taw hiyenna yimbe teebina yimbe keda ma ko ribi tuba liman fakhala ewu bi kayri uubi naati e ba mo yi be maccu be ma pani be bone mu teli bone yimbe kibbo bone ma tebba ay kimo be ki fina bone mu mo ter bur tere kono ko buri bonde fo e go e la yimbe ak e la di mun di tadi fewa kaki ko no gauda an be ngurema dabo cera bi ko yimbe be ni acce woni goldum o neddo ko neddo jullo kuma yaal da golu ti yaali de pansi be ngure na o na ko bon iwi o na ko boni ko ne yaade o isla ko wala o ni al kalimu tayyibu sadaga kongo mo do ko sadaga o wadi ko ngudi mo acce on ayibi o yimbe akke sabote go yimbe nala ko duno ko tara go yibbe Allah yatti mako bon Allah yatti mako bon Allah tono se ande wi no mako be makuno ma fi no o ni ya rabbi akfil lahum munyo be fainnahum la yalamuna accu be Allah be anda be yennila e fi la be anda nda no enen no hono de jikku jo enen no wi o ya ari sobi kaju wedde angeru ko karam e fu ison kude ngadi daw na hay naho accio men hada mo onda nda ron ko ene gande benne kollo wu ko fetido wu ko layi ko wala hakki hebe hakki hebe famu do wadi wobbe be sel lay ko e ay ko do be sa yeye orni sika ko ne timmo taw timma nasi ko wata ngo fere hara anda hakki makko ko dulti do kanko ko dun na lando andi lando lamu to do lamu to lekdi fo alamu to kala faso jimbe gando kadi ko do way tawni gando anda kon fonte yurda kon to yaka wona woli wo ko yidi wo atta ko yidi e yani yatna ko no awndu ko mudu no doge kongo mo do bon oni hibe haba hibe yatta habu go fisa bilawal fawro jange jango kadi fa bilti woni fawro jange mata yasrayi ning
ko ni wal nga def tan waji mu faata ninno wa uton sanga de ya an wa ko zakata itto atakal ono marba jawn o a'udhu billahi qaddan hasanan nyaawde alla nyama de moddere e farabe wi daka alla mara alla no nyaawde nan andi jufhaasu ngoro aji to en pa na di wa a'udhu billahi qaddan hasanan inna lahu wa qali alla mara subhanallah itaka alla no nyaawde andika fere hakki mabbe be faamal golluko mo alla yibata wa ahsinu kama ahsana allah alla yimo ine alla mo yere mo hombo safano garuna do ko wondo nyaawle alla nyamade mo yere na mbudi alla jonnete erewe alla alla yoba on dawo rambu sa jango ama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu ay kala ko neddo golli do onni o ma to gaddimu kala ko addindo o sedna on nyaawle alla nyamaade urde mo urde alla wona yettu ko mbudi nyaawla alla sehra e faami non daka alla mara subhanallah wala o ko faanda ko neddo wadi ko mo yalla mako moyi on yon ama to gaddimu li anfusikum min kayi tajidu indallahi jango woni kala mo kado ko addin don li am fi sun ko pittali mon din wadal do min kayri ko maare walla ko farra boni kadi du ko potte du mala on tay do indala falla kadi jango huwa khairun haydo dum du mo kande mo di andi sayyidna ali ngand go dan no kanko saban ka gabruy o hewri de goto jabaaka o wiide de goto jabaako lanni saba do eske e ray saaba len eske hido andi hadi be jaabo saabe en ni wende min anda Allah wa rasulu alam walla yaro andi ka an e Allah andi min anda hadi be jaabo onni tan sa da onni ben be onti kharaji mabbe hala en jaabaade kono be wata en jaabaade en to andi ali yini ko no andi kan be halno jaabaade ko fekke tenka beddo do benni be anda benni o enni ko sa o do aya non sen ka bara wa qaddimu to on ama to qaddimu diyam fisikum ha min khairin tajidu indallah ka bara to beddi wa fala wolde ka bara to beddi fata jaw badu fa inna kayra zad li taqwa ko dum be faalo jabaade kambe furujin kono be ronko wolde ali ayidi ko enni yo be ko moddi ko ni ko buri moddi de njoo ko kulo Allah si aron tawon ko min tawon Allah ka buru do ko dun fata jawbadu khaira fil nafar wa ghayr bit taqwa ko kulo Allah ummi fallo kam fegi fallo woni ali yeti wadin do fata ne hakki fay hawndiri ma to gaddi mun yan ko ti ko mi khairin tagi du min dallah ko khairin wajam o mo tiide te agara joddi ci den nan tobi aremi law wallahi ko ko na hore sa ci a tobi wallahi ko gala babba hawrta ko na gala babba yani sawti wa na fatawa gal ko ko wala ko mai andi de antubi tubi aki ya tubi sankura ko dum won goddin jango astaghfirullah insani allah annabi hu ko dum hewno li ko ngudi be dum astaghfirullah annabi hu ko ngol ko ngol kunno duddi ngol astaghfirullah astaghfirullah to hewno yi tagu allah ko ngal annabi wala san inna allah kan kono tahurun ko yaw so rajul kurima tero sada allah yu balla kara su wana ala ma gala rabbuna amarana wa sahidna ayo alhamdulillah biski wal sallallahu alaihi wasallam tilmu sala karama alamin.